ciyam nanu faminam wayo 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 gidado wayo berdeyam hajayam to fiti fajira inde mami jona ko adon ko awala don bo mimi don be madam ko dume ayidi wakere amu warti dum jemada hande kam adayam ide mada turiyam jawdi kam dum dokale Allah nanu famune bebe am family so birabe am fudo seda me do idima ninda me vangini sirri berende me do yechoma an olla mi berende yam waritinam mi wende to be fi mi tamadari berende yende man mi soyan mi yonkiyam de gonga sa dokiyam ngam yala de man mi fa mai ma dunne wadi men ko mi batima se adogami wayo berinde yam numonati hore yam mi sendiri be de yam ase bodum go do fere yidina da sankita haide yam tata ye jitu min be mada wodi alkawal ko hoyam kiyam min misan gami setama nda alare gondi mi don ilna bernde yam dona wala ide am adayam gamji ba am wala sede risko dum do kale Allah tata ye jitu bebe am min besarwa min donori ake man abawo ijo te bogalari na banne hawo bi medilla do be chami banne do dikanan mi maya mimi vo be mada ane kitini yamide ko dande mada to minani se to mi itide alhaji to sabini be jawdi se be jitiyam ingiteyam dido illa gondi ko ne minumti midonuma yide men boyma noiro inde sali godo fere sendiri men dalilan jawdi sendiri men jamaaje yamayri tobe yam segi mun lidamre otokayam